bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe yeɓoɓe ayaw habrirde Pindi TV caggal yettude guena gonɗo jonɗo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam en calmini galleji diine gonɗi e nder leydi Sénégal khalifaɓe diine khalifaɓe aada kono tan bandiraɓe ayaw mon habrirde Pindi TV no kewɗen wirude ni haydara accani kala ko kewi e no kewiri ayaw mon habrirde Pindi TV ina yaha hen hano hanirta ni joli hande ko coftal ɓalli en gandi hanki Sénégal fuɗɗima gadanol mum en mbi bisimillah yo Allah rokku en kadi ne wiide alhamdulillah ɗum saabi eɗen bismiɗo hande goto e sukaɓe to batte duuɓi kono to mawɓe to batte hakkille jeeyaɗo e nder département Podor commune mo Guédé village kadi ko neɗɗo mo ganduɗa kadi ni hayso wona kuɓeeri pondina kuɓeeri jiireten ndi toon to Égypte to o ƴetti ɗum ɗon ɗo commune Guédé ɗo fodde laabi ɗiɗi embo wiye Mame Siré Diallo assalamu aleykum. Aleykum salam Ba Moudi mi salminima mi juurima mi salmini kadi yeeɓoɓe Pindi TV fof gila e fuɗɗade directeur o e wonɓe kadi liggotoɓe ɗo en fof mi salminima mi juurima ko wona ko ɗum hanki en puɗɗima e nadde e matti men gadiɗo kihidiral gadigal toon to Égypte to aji natuten koye guilaye omo ganduɗa ko gardiɗo baroɗe o woni omo ganduɗa ko Aliou Cissé o waɗi kadi hanki ko jaltal bangal fayidou match o hol janggat mo gadiɗa hen wadde eyyi Bamude jarama ko adi foof haade men woɗɗoyde yewtere nde eɗen ustora neɗɗo tan kadi ko ceerno mawɗo kono ceerno Racine Dia toon to Mbumbo eɗen nelda bandiraɓe sernaɓe Sénégal e sernaɓe Fouta foof duwaw yo Allah yurmomo yaafomo so ɗum yawti namdal ma faade hande équipe nationale mo Sénégal eɗen jeeɓa ɗum eɗen supporta ɗum no feewi no feewi e kono hanki kadi ɓe mbaɗi bal ɓe kollori koye mabɓe no feewi ko noon hanki ɓe kollori koye mabɓe no feewi wonko ɓurɗen hen teskade to batte sa ƴeewi ko en loggi en nanni e cakuji ɗi kono ko loggi ko million de terre et million excentré donc attaque aji ɗi way kono hanki sa welama mbiya eɓe daari ni kono wonko ngakki eyyi ko noon aɗa andi football ko ɗum ɗon tan namni football ko taki ɗum wiyede équipe ko takat ɗum ko wonde 11 walla ko takat ɗum ko wonde 23 ko yidde wiide yimɓeɓe foof mbawata yonde so entraîneur o wawonmo wadde hen yimɓeɓe foof waɗannoɓe hen kono suɓaka yo won 11 e nder 11 o kadi foof en ina dokka yamirore so dañi yo mbaw nannude wadde wona attaquant o tan saabu attaquant o ɓurata dañde ni caɗele wawde nannude saabu défense moɓe juudata ɓe ɓen jagguirta ɗum ko par ɗiɗa kadi jomum ko donkittoɗo en jii hanki noon Mbaye Niang o dañi baluji kewɗi ɗo fonno nanude nder camp mabɓe camp he kono hanki o dañani kadi ko dañannoɗo saabu match men oɗo jawtuɗo ɗo e Thiès ko kanko logguno bituji ɗiɗi hanki noon o waddi hen o tirima won laaɓi 6 walla laaɓi 9 omo hori nannude no wirini e noon hanki wonani hanki makko ko ɗum ɗon tan kono hande milieu terrain o ɓe gandaten eɗen jogui équipe ko taw wona goto tan nannata so on nannani tan ñene on wonani e forme tan en dañata bit wadde hanki weltare e yeeɓoɓe football ɓe ko en jii hanki woɓɓe nannuɓe ɓe padano ko ni e mbaɗo hande no Krépin Diatta nanni mbaɗo hande no Diawo Baldé nanni te totti ɗum balo kadi milieu terrain waɗi firti jeu Sénégal hakkude milieu excentré o e milieu terrain o ko ɓen ɗum ni sa yi mbiyen to batte attaque to kadi ni garten kadi nden koye côté mo ganduɗa banggue mo ganduɗa kadi ni ko capitaine o kadi aussi hakkude ina waɗi Aliou Cissé ɓurno toɗɗade woni ko ɓen goni ardotoɓe wonɓe nder ɓe kono en jii waɗi wayla hakkude Sékou Kouyaté e Sadio hanki natani donc en jii côté capitaine to kadi ni ko ene waɗi wayla seeɗa noon eyyi ko côté capitaine ko alay saago yimɓeɓe kadi paama entraîneur tottaɗo équipe o ƴeewat e nder hen hombo hooli gam tottude capitaine saabu wonde capitaine weeɓani haɓɓude brassard on ɗon mbiɗa ko an woni capitaine équipe sina haale ko an woni porte parole ko an haalata e jour uji ko an waɗata feere noɓe goniri neɗɗo goto ko an fijjata e mabɓe ko an jallata e mabɓe kadi ko wonata ko neɗɗo mo ganduɗa hoore ma taw jour uji keddiɗi ene jogui muɗum respect no feewi ɗum noon guila Aliou Cissé ari
jiiɗen ko Sékou Kouyaté o woni mo suɓi pour wonde capitaine muɗum yeyna ha ɓoyde de karamboji woni nde ɗo on wonno vice capitaine mais karaji koko jogui caɗele wonno sellana hande yeehi ha yalti équipe o nde garɗen nde e yaade coupe du monde Sékou Kouyaté on ɗon natti wonde e nder plan de jeu mo équipe nationale hayso tawi ina nodde ko capitaine jaggi brassard muɗum foof Aliou no yilorto ni équipe mu o yeehi ha memorembe hen o watti yaltude mo jooɗo e ban o wadde so jooɗima e ban goɗɗo beela totte vice capitaine muɗum ko Sadio Mané ko ɗum tagi coupe du monde o totta brassard on ɗon o joguima hanki kadi en jii ko Idriss Gana Gueye wonno Sadio Mané tawa kadi o Sékou Kouyaté no woni e ban hen kono haade muy ummade ɗo kanko entraîneur o laɓɓani tawno heewino cowaji hombo wonata o wiino kanko woni capitaine makko ko Sékou Kouyaté so woni e ban e so woni ga kono noon alay sago ñeno woni e ban goɗɗo totte kono yimɓe yo paam ɗon ala poɗidiral kadi jour uji koye mumen Sadio Mané namnama hen Idriss Gana Gueye en namnama hen kamɓe fof ɓe mbi jeeyi ko Sékou Kouyaté Sékou nen ina dikka e jeeyi kono ina faami kadi yiiɗe tan ko yo équipe o gagna bawɗo haɓɓude fof ko yo équipe gagna tan wadde ko ɗum woni bawɗo haɓɓude fof ko yo équipe o gagna ko ɗum Sénégal fof sohli ko wona ko ɗum en teskima jaltal Keita Baldé ɓe mbi kono yaawi eyyi min kam mi wiyata ina yaawi di tawno yimɓe noon goto fof yiyande muɗum kadi Sénégal ne heewi entraîneur uji neɗɗo fof ko entraîneur kadi no kaldirten ni kaldirten ko doole ha yetti yoɗo fotano yettade kono Diaw Baldé ganden Égypte koko wuuli jaw joɗɗen koye saluji meɗen eɗen jeeɓa télé en jahani en gartani ndiyam na ara eɗen ñaama eɗen jara kamɓe ɓe goni koye nguli nangue wulgue Diaw toon koko hiiɗi koko wuuli ndeɓe jouat nden wiiya hay bon ko 36 degré tawi eɗen jaare 18 heures ene goɗɗum wadde firti ko ɗum ni beela watte hakkillaji entraîneur o docteur eɓe ɓe e équipe o staff technique o ɗum foof koɓe foti ɗum wattude hakkillaji mumen en ɗum ɗon saabu ɗum woni ko yawa tampinde jour uji men ɓuuri ko hen hewde ko professionnel uji goni ko Europe gowani nangueji walla nguleki porkini en alay saago jomumen so jouyi seeɗa kollori surtout Diaw hanki ko waɗi ko e tottiri ko e doole sen paami équipe o hanki wona tan mbeɗa daro hami addane bal a jippoto hattiɗa less gaddiya baluji en jiiɗa Diaw yahata ha défense tetoye toon bal artira ɗum waɗni wadde on yaha garta ina muusi e nguleki ki en e fof on jiiɗo mi-temps waɗi nde tan o ɓortu wutti muɗum wadde firti ko o fuɗɗima tampude fuɗɗima ɗumninde kadi hayso jomum gaynani ha layɓe tant que eɗen mbaɗi moni 2-0 wadde firti ko ɗon henti o adda goɗɗo kadi kesa on ɗon daro darde nden ɗon kadi wooda ko wayli e nder ɗum kankane o yaha o foftiyo pour jangga e jaam so sohlama taw o tampani noon sohlama taw tampani waylo goɗɗo kadi wonko yimɓeɓe saaha ina ɓuuri teskade ko wayno Diaw to caggal leydi to ina way kono ko tottira embo famɗo toon tottirde seeɗa ko tottirata ko ɗon heewani so arti Sénégal o ɓuurat tottirde sa itti mbiya Sadio Mané ni kamɓe ɗiɗo Sadio ko tottirata ko caggal leydi so arti ga e nder leydi ndi ko kanko woni jakaraɗo kono ina hawni seeɗa way kono ɓe jiyata koye mabɓe ga aɗa andi football no metti ñawde non sen ƴeewi Sadio Mané ɓuuri ɓooyde équipe nationale o e Diaw Baldé Diawde ari nde ɗo yimɓeɓe fof no gullana ɗum no mbiya en dañi El Hadji Diouf kessa en dañi grand joueur te eɗen gandi ko grand joueur hande kala jeeɓo football no andi ko omo jogui talent no feewi kadi pormaɗo toon e nder centre formation mo Barça omo wawi football kono noon ko kalɗa ko alay sago yimɓe mbawɗon ƴewtidade yimɓeɓe hay ganduɗa hoorema ko journaliste uji mawɗi walla entraîneur uji mawɗi kewani nadde ɗo pour famminde yimɓeɓe Diaw Baldé woten jejji ten toon to woni hande par exemple que Inter o woni o wona toon joueur koye ban o wonata saa fof ñande cohli ɗum o adda ɗum firti ko on ɗon tampata on tampata on ina jogui hattan tampata a faami joni sen ƴeewi e Sadio Mané match aji Liverpool fof koko jouyi ina saɗi match sambo yalti ina saɗi match sambo waɗani match aji mum fof ko titulaire o wonata tawi omo selli fitti kadi championnat Angleterre ko dogdu koko muusiki ni ha match gasa wadde noon ɗum takata Diaw so ari ga en tawa ko ina koyɗe mum ɗe eɗe koyti so ari ga son ƴeewi e nder équipe nationale guila o ari ɗo hedde 2017 en ƴeewi kan men oɗo jawto 2017 bo Cameroun elmine men o yimɓeɓe kala ganduɗo football ina andi ko Diaw waɗi ko Sadio waɗani hon ɗum ɗon Sadio ne wawita ko pression noon ko kañum fada ɗum ɗon haɗa ɗum joude kono moƴƴata e nder équipe taw so o yiyani taw oɗon wawa yiide oɗon wawa joganade ɗum kono Diaw e guila ari équipe nationale
rendement muɗum équipe nationale ma wat passe décisif so nani ma dañ penalty kono kam ma yi ina haaɓe kadi ko joom doole wadde ko profil joueur mbo jogui o ɗum wona ko wiiɓe e nder Sénégal e ko ɗum ɗon tan woni ko yimɓeɓe ena jomodira hakkude Sadio Mané e kañum Sadio Mané ko joueur mo ganduɗa hoorema ko vitesse ko jawɗo kadi ko wona gabari oyto ko gabari wawi ko portege de balle wawi ko ɗum ninde rewde balle ni tan wadde rewde balle wadde kondir balle o oyto wona ono noon wayi wadde firtiki yimɓe ɗiɗa so dañi jour uji ɗiɗi ceertuyi te goto fof ne jogui qualité ɓe sikki ɗum ko avantage Sénégal ɗum noon laaɓi no feewi Diallo laaɓi saabu ɗum ɗon wonno kumpa tigui no feewi e bandiraɓe Sénégal naaɓe ɓe kaali hen ɓe mbi Sénégal kañum kadi no yaawi ko weltoto ha ɓurto kañum so loggi ɗiɗi walla gotel tan yondanemo beele ɓe mbawa wadde comme équipe aji mawɗi ɗi ganduɗa waaɓen hande Cameroun en walla équipe aji mbaɗi noon soɓe jaggui équipe ɓe kollirat mbawa ko mumen beele ɗum ɗon waɗani gueɗal ngal ganduɗa ɗum kam hande bamodi kala Sénégal naajo ɗum e ɗum woni goƴo muɗum de tawno noon woten jejjiten kadi gardinen miijo hande e Afrique walla hande e football équipe tuksil ala équipe tokos ala so ari tan wiyama ndeɗo inde tan ƴeewa guurel ngel wuro ngo ummi ngo e jour uji gonɗi hen jawa ɗumen kono hande football koko janguinte école football koye centre formation ngaji wona te hande e leyɗele men Afrique centre de formation nini hen firti ɓiɗɗo Afrique najo mbaɗowo bal hayso yahani Europe omo dañi ɗo hen centre de formation baaɗi ne gonɗi Europe wadde firti yimɓe ne mbawa bal wonoɓe ɓe Europe wiyeteɓe professionnel en joganaki wonɓe ɗo ko heewi ko ɗum addata noon ha yimɓeɓe mbiya noon heddi e guila équipe Sénégal ummi walla e ɗiɗo duuɓi kam jawtuɗi kala Sénégal mo jaggi kam no wiye Sénégal wawi ɗum Sénégal deminat ɗum a deminat ɗum dañata bal kono noon en datata ha heew ha ɗum addi attaquant ji menen janode coupe du monde waɓen Mame Biram Diouf en garta en waɓen Diafra Sakou en garta en e woɓɓe ha keewi garta en wonno en korima dañde nannugol oɗo entraîneur do arinde ɗo o liggotono d' abord ko défenseur par ce que kañum ko défenseur de yeeyi nde ha ɓooyo moni liggo attaque o ha joni mbino ɗen haɗi men dañde bituji ko eɗen jogui Sadio Mané en jogui Diawo eɗen jogui nannoɓe haɗi men dañde bituji mata en ngala gaddowo mata kay Fadiga ala ɗo en Sénégal naaɓe ko kori yejjidde Fadiga wonnoɓe dañani lomtotoɗo Fadiga ko ɗum addi noon ha hande o addi cukalel ngel ɗon woni Krépin Diatta jouyi hanki waɗi grand match kadi kañum wonno homme de match belma jomum wawa wonde caggal ballon so ummima e défense o wawa rewde milieu terrain o wawa addude neɗɗo gonowo hakkude attaque o e milieu terrain o on ɗon wawa addude balluji wawa kadi yawde pasde e jawo addude balluji jawo pasde ko on ɗon kadi sohlano hanki en jii balluji gaari ha keewi hanki en jii Mbaye Niang rati ha heewi firti ko noon kala attaque équipe datowo bituji on équipe ina moƴƴi woni bone ko équipe joueur ina waɗi bay joueur ji ha gasna taw dañani occasion wadde enen hanki en dañi occasion heddi ko teere hanki haɗi men ko nannude wona ɓe mbawa walla baluji garani haɗi en nannude ɓe teeyani yimɓeɓe mbayi kono fondiroɓe sen ƴeewi ɓe mbayi kono yiɗ wiide Sadio Mané tawaka emin kollira hayso ala ɗo mamin gañ hayso ala ɗo emin mbawi gañade goto fof no fooɗo kono soɓe panno seeɗa won baluji ɗi ganduɗa hoorema eɓe tiranno taw goɗɗo no dari no hucciti hen no fadi on so tottanoma ɓuranno fewde wadde yimɓeɓe ko keñiɗen ko mbiɗen ko eɗen pooɗodira ko ɗum ɗon addi ɗum he addat ɗum kadi yawde équipe kadi sa yeewi équipe mbiyata tan ko no garduɗa fof aɗa wawi ɗum nannude saɗa puusa neɗɗo aɗa hori nannu aɗa foti abbade caggal mbawa ɗum fodde caggal mbawa ɗum funtude e ko ɗum ɗon woni ha mbawa ɗum funtude ɗe mbiɗa ɗo won wiyoɓe boom doole équipe o ko Sadio tan ɗe gartuɗa ɗo e loggoɓe bituji ɗi Mbaye Diagne wondude Mbaye Niang woni wiiɓe ko Mbaye Diagne e Sadio soko gondi ko nden Sadio kadi ɓurata hebde hoore mum Mbaye Diagne Mbaye Diagne ala Mbaye Diagne kañum o ɓooyani ko équipe o eɗen gandi noon eɗen jaɓana ɗum wonde ko buteur toon to Galatasaray o nanni toon walla toon to Turque to woni to o dañi hikka ma won 30 but mbo nanni kono noon pamen Aliou ko guila ari ɗo 2015 wonɓe ligguetto no liggirto ni en kadi won hen ɓo yi guila mbaɗo hande Mbaye Niang guila ari équipe o ko titulaire o hortima yaltude équipe o wonno Sénégal no ɗomɗono attaquant baɗano Mbaye Niang saabu Mbaye Niang attaquant ji ne keewi waɗi attaquant tan daratoɗo so bal ari mbukko nanna walla tira nanna ina waɗi attaquant ji mbayɗi noon
kono mbayña hande ko attaquant moderne hande attaquant natti tan darade aɗa fada hande yiɗa ko jahowo no jippo lesna addoyo ina change ndira ene waɗa ni hen yimɓe ene jahana ɗum nena ina jagga ballon kadi ko bawɗo ballon au pied ko technicien mawɗo wadde ko ɗum addi hande avantage muɗum ha o woni yeeso Moussa Konaté o woni yeeso mbaɗo hande ne Mbaye Diagne nannuɗo 30 bi sen ƴeewi hande e nder championnat France mbo Mbaye ña woni o heewani toon bituji ina wawi taw Mbaye Diagne ɓuuri ɗum hewde bituji kono rendement équipe nationale équipe nationale o yiɗi ko e gartamɗam noon ko équipe nationale o ko yiɗi ko ɗum woni ko Mbaye ña woni wadde ina wawi kadi joude par ce que andi sa joguima Sadio Mané ga a joguima ga Diaw Baldé walla Ismaïl Sarr ko jomumen ko jaggoɓe bal ko jouwoɓe kewani sentirde walla kewani ɗum ninde alay saago daña kadi neɗɗo mo ganduɗa hoore ma tawa ina faamiɓe football ne wawa ɓallade ne wawa ɓeltinande baluji ina wawaɓe kadi pasde tawa ko jomum ko bawɗo football il est technique hande laaɓi ceer e yeeɓoɓe Ayaw Habride Pindi TV ko wona ko ɗum Sénégal teskama e kala saha wiyede Sénégal hande e nder leydi Afrique kay woni équipe ɓurɗo jortede équipe ɓurɗo mawnude kono en jii kadi Sénégal ko waɗi ko coupe du monde kay woni équipe goto africain jaaɗo toon yettiɗo ala kadi équipe meeɗo ɗum wadde kono tan yarlitade nadde e terre rokkirde ƴiƴam mum no mbiyeten no 2002 soɓe jejjitaka ko wonno ko hen way kono ina manque oɗo équipe ko wona ko ɗum kadi ni way kono Aliou Cissé jaafoɗo ala systéme de jeu way kono ala par ce que yimɓeɓe eɓe jogui eɓe mbi Aliou o ala systéme de jeu eyyi ɗon kam ko yimɓeɓe kadi ko haala tan saabu mbeɗa andi entraîneur min hande hay goto totta kam équipe nationale mo Sénégal an kadi ko noon saabu entraîneur a janggat daña diplôme aji muɗum maire takata neɗɗo tottede yimɓe wiyoɓe gayri wawa haydara kam ɓenne yo ƴewtu dak kalata ko saabu so neɗɗo tottama équipe firti ko ina jogui diplôme aji ina wawi ɗum walla wonko yiya on wayde kadi guilo ari équipe nationale machallah sen ƴeewi défi tawi sen belama mbiyan ko ɗo gagna tan e nder compétition mawɗo ko coupe du monde on ɗon yawti ɗum ko coupe d'Afrique oɗon Cameroun gagni meɗen wadde firtik e boni hen kono ko jiɗɗen ko wiide ko yo yimɓeɓe paam équipe nationale wona hunde wemde aynude wona hunde wemde aynude wadde entraîneur o kala ko woni e wadde sindo ko sagu mum kala idiɗo yiddi yo gagne ko kañum idoto yiddi yo gagne yimɓe noon mbi o ala systéme so ala systéme kam mataw ɓo wondi ɓe ma mbawa ɗum wallude systéme te jour uji ɗi ganduɗa hoore ma ko mawɗi garoji ɗi Sadio Mané heddiɓe ɓen ko systéme jourat Liverpool e goɗɗum soɓe gari gaɓe tawano systéme mayna nan jour uji ne kalano mbiya systéme bomin jouata o moƴƴani walla goɗɗum kono wadde fitti omo jogui systéme kono e nder systéme makko on ɗon beela o dañi jour uji ɗin ɗon ɗo yiɗɗo joude par ce que ñande kala match garowo ma yi o adda changement ji saabu sa yi changement sa yi hanki tan Sénégal no jouranno ni aɗa andi ko systéme woni ɗon Sénégal no jouri ni hanki ko systéme woni ɗon so wonano systéme o wawata noon jourude wadde Aliou Cissé ne jogui systéme heddo noon ko systéme o hande no moƴƴa fawi koye équipe aji ɗi o joudat ɗi hande gara e équipe pamɗo systéme o saabu entraîneur uji hanki kadi jouten nde entraîneur uji keddiɗi jouani ɗi foof ma jeeɓ match men o ganda hoɗo moƴƴe Sénégal ganda hoɗo bone Sénégal pour ɓe ƴeewa ɗoɓe dewrata e Sénégal wadde noon entraîneur o so janggui football Sénégal ƴeewi ha faami kañum so ari ñeɗo ɗon ma waɗan men ɗon mir ma tampodir men ɗon wadde ɗum takat systéme o ƴesa bonde so boni noon firti entraîneur kadi nafoore muɗum woni ko yo ƴeew change ude yo andu oɗo mbo woni ɗo entraîneur goɗɗo faami stratégie o kankan o wayla ɗum noon Seydou Diallo woni kadi ne weltare no feewi ko hojomaji men gasi kono tan gasata kadi taw en kalani match mo ganduɗa mo jogorɗen faade o yiyandema hen ko wona ko ɗum kadi en teskima to batte ardiɓe ko wiyete ko coach woni ɗowowo golle ɗe en jii hen ɓaleɓe fodde 12 kadi e kesam hesamagu saltigueji wonko ɗi kaali wonde wiide Sénégal ha quart de finale ɗum ɗo kadi gara hen wonde yiyandema e match peewaɗo en jii Afrique wayli jaɓɓal fodde 12 hande taw ko ardiɓe équipe aji taw ko ɓaleɓe ko wona ko ɗum ko wattandi ko saltigueji kaali mbi Sénégal ma yetto quart de finale eyyi jarama Ba Moody ko fewti e match men oɗo garowo eɗen joue contre Algérie te eɗen gandi équipe nationale mo Sénégal e équipe Algérie o kala deɓe kawri ko match aji mawɗi gonata wadde hande Afrique sa heeɓi on ɗon match mbaɗa kon keɓɗo match Barça Real ɗi en ko équipe aji ko match mo ganduɗa hoorema jeeɓateɗo e aduna o
wonno ko jouruji moƴƴi ɓe jogui noon sa yi équipe marsana yeeɓe tan ko jouruji ɗi wadde noon eɓe pada hande no Sénégal waɗiri ni Sadio Mané en kono noon Algérie waɗiri hande Mahrez en waɗi jouruji mawɗi e nder match Algérie oɗo garowo eɗen jogui jorto tan nandata e match meɗen Tanzanie hanki o holko waɗat ɗum wonde hanki Aliou elle isi hoybinde jouruji ɗi seeɗa addani haɓateɓe ɓuri kadi ƴetti ko doole muɗum foof waɗi ɗum e attaque saabu sen ƴeewi hanki attaque Sénégal Krépin Diatta Mbaye Niang e Ismaïla Sarr e Diawo Baldé Keita ɓe ɗiɗo foof ɓe kalin foof gona haɓateɓe te oɗon gandi safalɓe kamɓe koɓe haɓateɓe kadi koɓe jaggoɓe bal koɓe jouwoɓe eɗen jakori tan ina wawi hayso yimɓeɓe jouɓeɓe hanki changeaka systéme o kam ma o change saabu wonta systéme attaque saabu so Algérie ɗi sen mbaɗino Tanzanie mbaɗɗeni Tanzanie hanki ina wawi ɓe nanna meɗen wadde fiti ɗon entraîneur ma o change ko match muusowo wonata ko match muusowo won feewi wonata eɗen ñagode Sénégal gagnoto ɗon kono mbeɗa andi kadi hayso eɗen gaño ko hedde bit goto walla bituji ɗiɗi bit goto walla bituji ɗiɗi kono yeɓoɓe ayaw haɓirde Pindi TV paami ɗum wona ɗum paten koye no mbimi ni Séné Afrique en ji suuɓima joni ko ardotoɓe coach uji ɗi tawa ko ɓaleɓe ɗum ni eyyi ɗon kadi ko liggey sen ƴeewi CAN 2017 oɗo jawtuɗo ko 16 équipe wonno 16 équipe o fof ko 4 walla ko 4 goni hen ɗum ɗoji entraîneur uji tawa ko local ko Afrique ngol ɗo lawol wonti nogas e 4 équipe nder nogas e 4 équipe o noon ko 12 goni hen entraîneur uji Afrique wadde fiti ko africain ji nan puɗɗo famde alay sago sen jiiɗi football men yaara yeeso gadden kadi yimɓe men ɓe kooli ɓeno jeyaɓe men kadi tawa ko ancien footballeur uji ɗum takata nawde football Afrique yeeso kono wona tan yaaden addo e woɓɓe ɓe ganduɗa hoore ma ngala expérience wona yaaden addo e woɓɓe a jarama Seydi Diallo weeli saltigueji ɗi kaaliɓe mbi Sénégal ko quart final haɗa ɗi yandema e ɗum eyyi min kam welannomi taw yimɓeɓe mbaɗani hen mbattani hen hakkillaji mabɓe saabu en nanino ɗo yimɓeɓe ne kalana mbiya wiyamen naw coupe du monde wiyamen ƴetta coupe d'Afrique kono wonani laataki tawde laataki noon yen ndenta haalde ɗin ɗon haalullaji neɗɗo noon ko yiyande mum woni ɗon neɗɗo ɓeɓe kalɗa eɓe mbawi wonde supporteur uji soɓe goni supporteur uji eɓe mbawi yiide ɗum ɗon ina wawi wonde gonga ina wawi kadi wonde tawa ko yiyande mabɓe woni ɗon kono ko ñagotoɗen yimɓe tan ko yo mbat feere mbat hakkille e supportude équipe nationale ɗamino tan ɗaminɗen tan équipe aji ɗi fof mbayino par ce que sen jaggui tan ken yaaɓe kono wiya ko en ƴettata si renaki hay jour uji so nani ɗum ɗon mbattata hen hakkillaji mumen mbattata hen doole mumen te ko doole tan gagnoto toon ko football gagnoto toon ko tactique gagnoto toon laaɓi ceer Seydi Diallo yewta nde waɗi fayida konngol ma mbayni ko hojomaji min koko kuuɓi Seydi Diallo Mame Siré eyyi on jarama kongulam battinigol ko weltanade yimɓe liggotoɓe ɗo en no mbirnomi ni en ko weltanadema an Bamodi e kadi émission ngaji ɗi mbatton mbaɗɗi fayida no fewi no fewi ko lawol kadi e leñol ngol yimɓeɓe nodde ɗo kalane enen football ko hen jeyɗen so wiyama équipe nationale firti ko natti wonde tan pullo walla goɗɗum yimɓe fof ndendi yeehi ko toon ko couleur men ɓe nawi couleur Sénégal omo mbaɗɗen eyyi ko ɗum ɗo kamɓe ɗum ɓe nawi toon ɓe nawi toon ko état men yaltini kalis ne waɗaɓe ɗum ɗo alay sago enen jalten mbaɗen supporté heddi ko hande Mauritanie ene jouda e Mali eɗen gandi hande élection ngaji nani toon eɗen ñaago Allah tan de Allah wallata Mauritanie belma dañ polgu so dañi polgu belma caɗele gonɗe ɗe toon hande nder leydi Mauritanie ndi belma ɗum ɗon ñif ɗum aɗa andi football ko yimɓe laawi ko fof so football ari tan yimɓe en esa weldude seeɗa ko ɗum woni ko addi ko football wadde noon eɗen ñaagano Allah Mauritanie naɓe de Allah wallataɓe haaɓe mbawa dañde polgu e yeeso Mali ɗum noon Allah jarama on jarama ɗum noon on wonno Mame Siré Diallo no mbiruɗen ni waɗi kadi welamma no fewi heɗno toon to karallagal ngal ko Samba Diop wondude Thiat kono gasata en calminani mbarodi leñol e Abdousalam Togos en beltanima bandiraɓe kala tawtorede babo Abou Samba Diop e Sala Diop ko noon en beltima no fewi wonno koɗo men mbiɗen ko Mame Siré Diallo jaaɗa e département Podor commune Guédé village kono ko nawɗo coupére ndi kadi ne laaɓi ɗiɗi Allah jarama Mame Siré Diallo merci